Awak yakali jinka dena. Yakala dia apa ni hana madu. Apa nama ko halo la ko ko miami woni ane na sella dia ya rabbi. Siga sa falanga be siga. Halati musa falaga be jinni ma be halati abara ya takan pindi me ka kanyina be me yo me afatana gende. Kono ma me timbe. Entan ko mbina to me ga bande fari halati nye. Ina to me ga bande fari. Siga fora nan ga ya ta ginan to malo ti dan da so da la mu ti da Kabawa. Abo. Jama arawan nomne. Abo. Arawan nomne. Nenda kono yabi bobango. Main kerna mai wanne mo kasodo. Oh, jipu ta. Jipu mo. Jipu koido anta. Jipu mo ta. Koido. Yo. Wallela. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Tahu kau menyawaninme. Oi, Nap mo kasud. Woi. Woi nene. Bidong mani dole. Koni walleme. Ko jinna ni ko jinna. Imme itam jodo imme. Itam jodo mai. Mai na dembe membe wanna hon tan jodo. Mai. Sako ba. Aduh mai. Mimi rongi goy. Ada.
Awalega. Mai no. Yela no. Wala no mbuigo yande la wela mo eno. Tabu inani found piji na sati ha. Wala zona ni ngla sai ka. Benda na sati hapo senta ngoni goi. Ah, senta ngoni. Ah. Eno. Janjera ko siri poba. Nandi kapore. Eno. Dia na. Kor dia na mai mosoni. Moyari ko sonya. Dia na mai. So di wasanga di mai dia na bata. Dan dia do anda na dia biri. Ko non ti sino wala de fono no mo. Ah, zanti gollalo ha tambu. Mudi sa gollade ha tambu. Awe fi mudi fono no seri biri toro. Ayo. Ko kala tambu be du wado don non ko sam. Menyama ta ko sambe. Oh. Pada wadi dundoi. Nebi do mi yirtata ko nene. Fi yondu. Min tum mi anda do goto kota mi anda putugol. Awata kana mapeti. Anga yalta ndi leydi sai soro do da to goddo hara anda ka wodi. Anda kota goto. Aw. Mi anda nini simo nyamude. Nyamata. Bila nyamude ndo mi anda simo nyamude kanko. Do be jonno ilan kadi lekki. Kiido. Wona joddinteki e yiite. Wona warbe teki. Ko yo heltuki onon tigi wadaki e nder horde hoyna. Si hoyi. Sulmiro mo du yeso ngon. Fofon kaka luttu kangal wadon ka yeso makko. Ngandi mi fami. Dum do warbe take de nayo hay kanko nayo batto yiite ngey. Ko fofu so numani kon hoyni sulmiro mo yeso ngon onon tigi ba makko ka kidin fofon wadon ka yeso makko ko dum don be den layemi wolan o dum daren kido non wonno yey afiya mu alhamdulillah siko jendugol kerno mi jindi gentula yahi nokki buyi hay joni nawde bidon na yara tu yeso mi anda hono honde en watta abe ni do kido yendaru tun kido kati nyande ko hakko hare hutitake sai on tigi hutitike lekki moƴƴa lekki sa jonda manaya hutito do be indirba no wadira non wona yo batto yite nayki batto yite do waddo wada ko non tigi heltatake wada ka der hoyde horina sulmo ma wo ono sulmomo ko ɗum ɓe wolani kono habbude kan woni nene makko Allah giɗo waɗe ko ɓe wi yonkon min lan golle de ga simi acci golle kadi goyi kerne ŋacce ɗe golle mon no kede ko golle mon ne hetti ɓuri ɓiɗɗo mon on hi ene onon ko ndu yiɗon e ramata na ɓiɗɗo mon ko waali ɗon no wela on ko ɗum min o waye haala mum kan ko ɗum firi oye ko ɓiɗɗo an
awa tete leɗɗe ɗo ya hoyno lekki bobo ko ɗum mi wi on awa golle ga mi yeyi moƴƴo mimi ɗo gayna helto leɗɗe mimi gaynata helto leɗɗe na o naɓi tijjani hi komin naɓi tijjani ko hombole naɓi mo ko hombo naɓi mo a hejiti o helto leɗɗe ko tijjani gono waɗi habbo hanki a yalti mi yima aye o mo mari karabati to ka imo wolide imo wadde karabati makko ni imo wadde karabati makko ni ha imo wolde imo nonnude ma mi yi ɗum kadi min hey kadi puuli min ko miiji ɗon ko min na haaji angalayi ɗum on nani fewno ka fewnduɗo ɗo say haajo ɗo wonde e nawligu nawle ton waɗe lekki bomo min ko ɗum tumi mi landi aɗa woni wonde asika mi yiyatama he mi yiyema pas guite an na uditi ni joni a woni maɗan kara wati ba mi yi o koko imo wolude imo waɗde karabati makko nin imo wadde nin imo kene awa ko biddo an nawni kene sa yi biddo o e biddo an e bandu an nin Basiru bandu Basiru bandu an ko goto bandu Tijani e bandu an kadi ko goto kono oɗo kan ha aw ba ɗum waɗi yalti ka famille amen ñere nde sare yajunde nde mi anda ene nakota mi yi cionci ñamete piiji ɗi mi addi ɗin fof ɗi perdi sonjike ha mi ronki mi rondike ha mi ronki hay mi alaka mi waala mi yitali ko tan cionci ɗi mi addori ɗin fof ɗi perdi ñamete ala sonjike trop mi anda kono mi gerata joni Allah hokkam paasi ɓedde kewa mi hoota ka suudu mi hoota betteke ka suudu ɓay ɗon ka nenanno ton
mi wala uppu poy de accu ankal mi dama sonjude accu mi uppa oye accu tan mi uppa odo ko sonja hakkunde ñamma ko yalla Washi hon tumi upana maru lon kada tumi tumi ka ya jetta ndasangoro Kenapa kan udah mulai? Beka. Wah. Jadi. Pasti lagi. Pasti lah bu pilih langkah, bu pilih langkah. Abat. Hari itu aja. Kira cumi bola sini. Linda. Lotta ko non. Non. Quella là lì. Away lotta. Apa tahu nyama di lotta. Lotta. Kan lotta. Andiamo con quelli? Linda, Ari, Miari, Kofima, Aida, Velami, no one named me, Jikemi. Yarata
Linda. Ari. Kota dogang arde on di dono mi ada ni are. Linda. Ari. Kota dogang arde on di dono mi ada ni are. Karang koy. Ni ani siko jindugol. Ni jindi fi o biddo. Eppa mi ani hande karamo koy. Ko hondo mi gerdata. O bobon ala wonde few. Ala ko mi gerani ndugo ko nangi few. Mi anda ko hondo mi gerdata. Mi jindiya mi ronki mi anda hondo mi gerda. Acce wallo mi fi Allah nelano makko Muhammad. Allah walli totodo la modi hajaka. Wanne na yande fi Allah. Mi ma pike. Alhamdulillah rabbil alamin. Nani ko wi don kon problème ala. Basi ala. On dit si Allah jabi. Allah jarama. Din sadakari. Ko bofo de geedi. Ittoton e nder pute ko wiete kon fangadamma. Do ngandi dum ka? Mi andi fangadamma. Ko dum woni ko ittoton. Andi dum. Aw. Sadaka non ko boni ko hendotomo. Komo yumma mum feƴƴini mo alaka galle ben makko ko woni ko hendoto on sadaka. Sina ono sadaka on mi jonnata goɗɗo. Ko on ɗo woni ko Allah on hollila yo jonnu on sadaka ɗon. Mo nene mum mo yumma mum feƴƴini mo ala nene. Mo nene mum alaka galle baba makko. Wimi on nantinaki gol moƴƴa. Ok wimi on sadaka on hombo jonnotom mo yumma mum feƴƴini mo alaka galle bemmu. Hara on tigi alaka galle ba makko few. Ko on woni ko jonnoton on sadaka. Ko ɗoni ko Allah on ko hollinmi ɗo. Sadaka on jonnetake sina on. Kon ɗo woni ko Allah hollimi o jonnu sadaka momon. Sadaka ɓiɗɗo momon fiyo o wowru ko ɗon hendoto. Kadi ko ɓuri e moƴƴude ɗon so hendike sadaka on ko yo jal. Jala. Sagata hendiɗo sadaka on ko yo jal. Haray Allah on dikkini sagata momon. Mi waɗay salla je. So jali haray on dikki few. Ko ɗum woni sadaka on. Karam koy mi waɗay salla je. On jarama buy. On jarama. Haray. Inchallah waɗay on sey sadaka je. Haray mi yettitige kadi. So yidi sadaka on ko yiɗo o hatta on andinayla. Il faut mi ara mi wala non nani. On jarama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Enggak. Kau nunjuk Emaro pasti. Pasti. Kau luar. Refu. Mau. Linda. Gimana aja nih? Kau ada gaya kan? Tidak bitima. Fima waɗi sabu miɗo ƴettuno pay kum gollo kum wakkili kum mi raɗike kum ka galle mi yiɗa ya ammapinan ya jakinan ya weminan mi torikema mi jeejima uttinan ɓernde nden iɗa andi fewdo ɗo ko an tun woni komi mari si a maapike haray mi maapike hay mi yalti mi yehi ka bureau an gollugol mi jooɗoto mi fuɗɗo golle an ɗe mi andita tun fima ko yaltuɗa ka galle an kon mi maapo mi immo mi ronka gaynde golle an mi torikema mi jeejima wota ani nan antinan mi faalaya a yewtan kala ko faalaɗa e nder gurdam maɗan si tawi miɗo wawi mi waɗane kala ko faalaɗa yewtan linda mi faalaka ya a weemu mi faalaka ya suno mi faala ya yewtan kala ko faalaɗa andinalan ɗum ɗon mariama na andinanan landanoɗalan linda ko yewte ko honɗum woni ko o faala mi wallitomo faale makko on hara o mapinali min ɗo min e makko ɗo ala fos ko min yewti toon fuuta min yewtantomo e fos o wi toon koye gatti ittimo toon addimo ɗum donc haɓɓomi lando linda ko hono falɗa wonnami ko falɗa ko joni Papa. Ko mi faala. Ko yon wallu Bashir o heɓa golle. O kolla on ɗon kadi o jonta ko on ɗon mi faala. o ɗum ɗon ko sama min won mi ƴettata mi tawaka mi tawtaka ɗum noon ko teddunam tagoɗaɗi mariama noto mariama poto komi tawra linanɓe belɗam komi ƴettatago ko ma ɗon min noon so a nani laɓi hino weli ilesata falawal makki o on pellet ko goɗɗo immanto ɗimɓe sulmo ko ittugol joode wona ɓeydugol ngari haray mi torikema mi jeejima cippi ɓernde ma nden wa'awa min miɗo muññi na min heɓimo miɗo muññi muñño si deƴƴere tiiɗi andu jaaba kan no arde mi jaaboto linda ko yewten ko kono wona hande a nani komi yewtuma ko oɗamono nan linda waɗa e faale ma nantamono an tamono mi yiɗa yamono ha wala adana ɗon ndiyam ndiyata ɗo ɗon da Ramata. Ramata anu nilam. Ramata. Kau kan bawa malum. Kau imbe dengan dia yul metake. Kau di obo si falum. Hela lemi wat agok toko boni. Kau nufa. Dia. Ini. Kena ngala darga? No. Ada nela dia bobo yara. Andu. Dia.
Awa. On ye jodi ka suuri on duwaka fottitade lo ay seeɗa Min kadi la gollite. wona mi jonnirtamo kuyel ala ye addoyon kuyel o wawata yaride ni kuyel ala On to oyno kuyel. ene o ganda ka kuyel giɗi walto ɗum o ganda nder suundum Ko keri jene mi. kuyel wo kuyel addanelan kuyel on duwa kalan pottitade ɗo boy ɓar sono kala remo ƴanti goɗɗum ko faala He. Fa hewti koy. min na ɗon juulata min kadi mi juulay so nayo yo joɗɗon ka nder suudu toon tufanko yari Ninti. ay ndiyan nan kala han woni e yarirde Hayo. Nangi hondo ko nanga mo hundu ko waɗa honno ɗon susi ɗon fof no muusudemo allahu akubar waɗanɗo lan o ɗum ɗo on tigi hendike lan on tigi hendi lan Ha baba he. ono wonno ɓari o jonnama ene ko ɗum wonɗon jalde o waɗu konnum kon ka guitta makko jalon Mi layade julugol. mo balɗe mo woni yeeso o mayata eyo min miɗa andi mo faalon o yo wuuru min kadi noon ɓe yam ɓen wuuray so Allah jaɓi mayata sago mo hara o yino aduna yaru nene yaru seeɗa yaru sa ramata nene sa ñamali goɗɗum ko honno darorta hi nini lan kono mi jonni Allah ceerno en Nomu. ara neɗo pooti o nagon ka nder suudu Nomu. min yo aran pooti o natton ka hoore loone ɓana one pooti ndu jotto ka leydi ɗo Kono fana hewti koy. fana hewti arena ɓanolan ɗum ɗo na ene foni juurdude hi koye lomtodir eyo koye lomtodir de min tumi gaynata ɗum ɗo fof jaɓe ɗo ayi naɓe to ara noon andiyan on o wattitade ka nder loonde de kisa on waɗay ɗum noon ka nder sion joɓɓi noon pooti on ka hoore loonde kisa He kere ko ɗum tungoy. Han nani ko ceerno en gerata hay a naɓɓoyaali leɗɗe leɗɗe ɗen tenaka ko oya defire takoy mi fanku hoccitoyaaki leɗɗe in noon lanni hon ɗum defirte ko o ñamata kon Pour l'affaire d'hier,
Si vous voulez qu'on le reconduise, on peut le reconduire tout de suite maintenant là pour passer à l'interrogatoire. Il faut qu'on le conduise ici. Voilà, conduisez-le. Allons-y. Il faut rentrer. La délinquance, là, c'est vous qui rentrez. Allons. Prenez place. Mon commandant, David Kumbasa, stagiaire, service au commissariat urbain de Koscian Kaputa. Repos. Bon, c'est lui qui a détourné la femme de ce monsieur. Oui. Il est venu, il m'a trouvé dehors. Oui. Il m'a dit vraiment, monsieur, s'il vous plaît, le commandant est là. J'ai dit, qu'est-ce qu'il y a? Il m'a dit vraiment, c'est lui qui a détourné ma femme. Donc j'ai fait tout, il n'a qu'à laisser ma femme. Il me prend comme un bambin. Oui. Parce que c'est lui seul qui est homme. Oui. Donc c'est pour cela que je suis venu vers vous, oui, de me aider vers faire tout de laisser ma femme. Oui. Donc c'est ça. À vous autres. Oui. Merci beaucoup. Monsieur, comment vous appelez? Parle là-bas. C'est le commandant qui te parle. On y était là. Indama. Bachir. Le commandant on l'a dit de ma Bachir. Hono. Machiro. Bachir. Bachir. Affaire. On a Bachir, mais on a Bachir. Lieutenant mais on Bachir. Dis ton nom. Indama. Bachir militaire. Ok, son nom c'est Bachir. Lui c'est un bandit. C'est Bachir. C'est un bandit. Bachir. Bon, c'est Bachir. Merci. Bachir. C'est qu'on vient de... Regardez là-bas. C'est qu'on vient de déclarer, c'est vrai? Il y a 6 secondes quand on détourne bien mon mako. C'est vrai? C'est vrai? C'est pas vrai? On a gonga. Aïda Kéré Mako. L'année où on dit moi Linda. Bon, on dit moi Linda. Iuka futa hebi kasare, iuka futa hebi kasare. Mi hakkino ke bidda mo mi anda. O murtini mo nano e nyamo mi anda ko don be woni. Mais il faut parler. Ou bien on va t'attaquer si toi même zéro. Diogo, on andi là. Min ko miremo ko fula wa tawimi. Joko la mono. Mi jokka mo kanko jokkimbi de. Kono joni ko am foni. Da. Bay amortini mo. Awa, bello no jokko ma finu. C'est ça. Il faut regarder. John ko nabu ma kasaria. Ka kaso. Kono wi da le. Munya fi yalla. Bon, c'est bon. On fait cette déclaration. Moi, je vais faire ça maintenant. Là. Je vais faire ça. Écoute, ne pleure pas. C'est un faux. C'est un faux. C'est un bandit. Voilà que je pleurais. Bon, Kumbata. Oui, chef. Enfermez-le. Ah, vous êtes chef. Viens par là. Enfermez-le. Merci. O pay kunko mo yi don do mi yangodi e o mi gerifi o mi dabbi o ɓiɗɗo an o mi yaltinomo ka suudu am mi inni o yo fuuta ka yaay makko yettugol yaay makko ɗum wontani lam probléme ko France mi faa ɗo naɓude mo vacance jiyo o inni ma ya ƴewtoyo nene mum ƴewto famille ji mum ɗi nene o mayino jiw neɗɗi koye hoore am min o woni mi inni mo yo France waɗa yo vacance makko ɗum inni kanko yaay ka yaay makko hande mi anda fi ɓiɗɗamo o sagata puyɗo mo yiɗon ɗo ala hay ka ɓormo o lanni hayrinde fi ɓiɗɗamo mi nanda pus ɓay noon Allah waɗi hiyon ɗo ono ko joɗɗini on ɗo ko fi fof ko ele sharia on jama on wonata ala wonno dow sharia ko ɗum waɗi simi addi o ɗo yo waɗu sharia e makko o anda o tooñi o anda o tooñi haray ko ɗum ɗon allahuma sallam ala sallam si o ronku kadi feƴƴino men mi jokkay mo ha o wona linsere o mi jokkay mo
puuli yo kayatu puuli awa Allah nangila nani wanu wadi oh inde cerne landi hande no hundu ko mon ko wanu wadi la ilaha illallah kayatu puuli kenno ngate hulbi gollam fi kayatu puuli hondu wadi dara hundu ko ate on bano ngen ko hundu ko mon hondu lanni hondu lanni fi cerno e lanni hondu wadi on ala dari ga mi yani ma hay joni aya on yi ate wolu goldu yani ate yana bano mi ledde den ka ko bar min yon teno ko dele kamani oh Allah ko andi sama kala no mo isay go kaje du puli taji ngawno mo wali ha jor mi defanali mo ko nya taji cere du puli kaje du puli andi onon do yidi wonde go do yidi fini dara mi yata mi wondiri mi yata e Allah honnu mi wondiri mi yata kaje du puli honnu kaje du puli kaje du puli tawata do noko gonga tawata do noko gonga kaje du puli fi jorno lanni hande ramata fi jorno lanni hande la ilaha illallah muhammad lanni hande lanni hande fi jorno lanni hande lanni hande fi jorno lanni hande sallallahu alaihi wasallam julba taw ko dume wade nder suudi yo ko dume wade nder suudi la ilaha illallah muhammad rasulullah modi an wumi de taw ko dume wade nder suudi mi jetti saliji mi loti gitan yele Panke. Oh, dundo jole ko min jokki. Mina ono jokki, jon dundo ko min jokki. Oh, dundo ko min jokki joni. Ina bitta mo ina modiya. Epo mi biyejo. Wana boba ngondiki wana modian. Kadu yo yo. Allah. Dundo mi wadi. Fanki Allah. Dundo mi wadi Allah. Fanki Allah. Taw ko no wone nder no suudu. Fanki Allah. Awa joni yo men eggogoy. Mi loti gite antu. Boni. Mi yeta e fus. Ramata. Baba ma kadi wumidi. Baba ma kadi wumidi. Ina wolo bamba nay yo. Taw ko no mi bigenda du yene no suudu. Lagi do. Wana tijani mo woni do. Allah. Joni away mi wone ndu dusu awa eggen. Bamba yata ande kadi. Yata. Ani bino to ko tirabe ambe mi wala de ko ne mo woni rindarga. Allah. Wata woni de min tu. Joni ko woni de joni ko min tu woni kane. Gongama nene gongama ko inde mo jere kala jido do mi watta dombo bo de pole jido do mi inna mo ajawa Ayo no devi fa ka jabo ni no jabo ka ni ngal mati ne si je ini di hala jabo ma mi suki pay ko alhamdulillah ko to do moƴƴi alhamdulillah mi accu ni mo ka e soƴƴaali makko e hiraande makko nde mi jommi soodi ɓe mimi yoɓe soodata tan hono ɗum moƴƴi ko to o iwata toon ɗum mi yoɓɓema nde ñande kayate a wonan ɓe jam ɗon dow ko tore lanni nani ɗo yo jiɓɓo en
ɗo en hirta hen hirsi min mi hirsi huta mi yewtunoma mi jaaboto ɗo jaabawol ɓurata ɗum si deƴƴa neeɓi hare ko jaaba woni arde jaaba ɓurata ɗum ko ɗum ɗon mi yon hay kono wonɗe gerrude nan aw papa kono minan ɗo woɗa ɗo papa ko ɗum waɗɗollan soko ɓiɗɗo goɗɗo miskino Allah mo ala nene hakkunde mon e Allah papa nami janfi ɗon papa billahi mi yayaga mi mbaye Linda ta yow gaba fi Allah ko fi ba kan ngadi nan hay ndiya yerteɗan mi ronki joni Allah wallan mi yita ko tan ma mi hoota tampi La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mimi do sika Allah sajina ni landia. E jaka udite ndu pompiru ma hore. Te pas wona ngini no donda. Keno ko chofe mi donda. Non dem te pas. Awande so fi dama ndi. Wai! Wai. Awango serti. Awa pai ka wonde ya duna. Te pas. Wonde ya duna. Balarum te pas. Ahete. Aduna puchi ma. Mo don fala balarum. Te pas. Fatim. Tawilan do ande tiɗude o jiwo an Linda ko majjirino lam kadi ɗiɗam o tawilan min e biro e yaye makko meɗen jooɗi meɗen yewta fi o sagata mo o yawno Fuuta o tawoyi ka vacance ton mi imminimo France kanko o inni ko Fuuta ɓuranimo sagata fussaqijo jufulunjo o yehi kanko o tawoyi o sagata ko soppowo fecco falima piyo birki ko falima o feccata o yeeya Allah nemi naylan ɗon ha mi gaynan mi son jaɓiɗɗo am o
ɗon aray no satti seeɗa o innimi kanko si wona on jombatama hade mi okkitirimo noon goɗɗo ko joni noon o jiyo ko honɗum waɗi mi nangi o sagata mi sokoyi ka kaso ni miɗo sokimo miɗo jooɗi min e yaye makko meɗen yewtude fi on programme ka nder suudu no min wardata min okkitiramo e dewgal makko kam mi yiɗanimo ɗon o ari parangantanni amen ka nder suudu nder ton ayi o naati nder ɗo mi sikkuno mi ɓornaki coccol a sikkata ko ɓiɗɗo an nangidilan e yewtere mi maapi o accimi ɗon himo fesa mi jokkitimo ɗo wuru ndum tur o yaltiri ka nder suudu ɗo mi ronko hewtagol ka o yaltuno ɗon mi andali kaw ham himo wulla ko ɗum waɗi si mi nelanma ya arta walan mi landoma fi o ɓay mi andi pellet yo welduma si tawi hi andi ka woni wallalam baba hetta ɓiɗɗo am yande fi Allah fati on men yande men yitamo Allah no laɗo san tahimo ko ma ton wolam men baabe min tigiri ko ɗum ɓurilam addugol par ce que mi nani inde wonde ma o arti ɗon andi ko wowi ko yata kon fop ko ka an o atoto hewtude so yo hewtita ɗo kono e nga'al mi yaalimo tan mi tawi yomi aru mi anda ko fi hon ɗum e ngal o yahaali toon mi anda so o nawno est ce que hon ɗum heɓi mo mi andali fes min yiidali few min yelinda mi nani ko yewtu kam mi tori kema mi jeejima fi Allah hoti annabijo wota a hulu ɗum bonnata jikke ɗen hakkunde me en miɗo tañƴinile kadi bonnata jikke ɗen hakkunde mo an e makko ɓay ko fii ko moƴƴini na fi bonki ko fii o feewu o fii o heƴu e juuɗe tori kema mi jeeji masiɗa andi kaw wallam fi Allah hoti annabijo hollalam a taw miɗo maapi wallan andi nen e wakka ɓerde am fi Allah hoti annabijo joni baaben hay si on soñguitaki ko feƴƴiti joni mi daaray mi yaara ka goreɓe amen kam mi anduno toon fof linda heno yaaha Allah lan ɗon jaaɓi wakkilo to mi yaha toon fof mi anda simo toon e si o ala toon mi anda ko won ɗum waɗi e nga'al o wowlanani lam par ce que minen ɗo ila men woni paykoye ko minen janɗike ɗo sikkude so heeɓi ande mo duwalan wowlande taw si o wowlano e goɗɗo ko joni aray hay sono soñguitaki ko feƴƴiti eyno yaye makko ɗo ko annduɗa o majjirilan ɗo mi yahaali golle miɗo jooɗi ɗo dullam wimi nan acciti kala kami jokki na ñamugol wona yarugol wona yaltugol hay jokkere en ɗan ji andi mi accino yahu tori kema fi Allah walla si tawi fi Allah hoti annabi mi jeeji on a faami ɗi ɗon joni pellet miɗo haɓɓima heɗima nan fi Allah hoti annabi awa joni ara mi hewti sella jaɓi awa mi hetti fayɓen e mawɓen bo nan awa hara on soñguitaki si Allah jaɓi mi waɗani komi wawi ko jarama awa on jarama yaay sen andira lo ɗum mi anda wondude nday woni ande jiyo goto bajjo e wa'umi ana min jiiɗi kam pette jogui oɗo jogoto en fof koye oɗo holorde o jakinilam koto min mi mapike woni ande mapike miro fanke sellake fanke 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 mi yeeto ko Allah hollimi ko si mi ala leɗɗe kamɓe yatatenanan mi mi nani ɗum ɗon fof si on ala leɗɗe kamɓe tenanoy toon fanke ko Allah on hollimi ɗo komi ɗaani Allah on hollanno mi yii ɗum ɗon ko modi mo wumɗi kon ne awa on ɓe ndikka inchallah hiɗon saati heɓude hoɓɓe kam o hoɓɓe nam ka amen on saati heɓude hoɓɓe tedduɓe inchallah ko ɓen no ɓe hewtiri modi mon dikka ɓe yiye tawano ɓe yiye nan si Allah jaɓi oya Allah hollande ñalande tawmano fus ɓe yiye nani ko ɗum Allah woni ko hollimi ɗo awa on jarama yo Allah wallu en allahumma amina ya
Nama ko ba? Ande hay sima wani ke mi dana ta ko karam ko. Dane. Dane nani? Awa. Dane. Awa. Yoni yilte nan? Awa. Njara. Ɗum no yumi ha. Allahu akbar, aɗa ngani. Ɓe noyina ɗo ɓe anda hondu ngal waɗi. Ɓe lintanilan ɗo pigi jir. Modi maɓɓe huppanayɓe, yoganayɓe, teranayɓe, unanayɓe. Ɓe nanonga anda ko hondu ngal waɗi. Hakkude Allah ɓe ɗo andi ko hondu ngal waɗi. Ko ɗon tigi ɗon andi, kono woni e wadde ko mandi ɗon. Kono yiyay salla dem. Ayi la moƴƴa joni ka. Hari miɗo ɗon ɗa. Hande no mi ɗon ɗa ka fes. Hande mi piyete ha sika nyiri ko kulli. On jinga on. Oh. Jungi on. Da ayar de ha ka sudu me ma o. No fata ta ni. No fata ta ni. Baba! Ah, jatu kwenda ma. Jatu we. Jatu era nyimira. Jatu hey. Hey. Jatu. Wallahi wa ta'ala. Wai, konko to Rwandu. Holi pak. Handa ko jumene. Fi Allah yandi. Wota on tugga ngala de o sagata photo woni ara do. Soya ndo en foppu men o mo hota. Ronku don mo dufude. Lando don lang hande siko honno ko dum do wawdom aso jabuna e wada yo keri setto. Fi Allah yandi wota on tugga ngala eyo. Wallahi ko fi sabu mako mi hakima. Sino sagata be bidandi mimi wadi kungufu. Kono ba sagata be wadi shawling ko dum. Yo la kungufu. O na kungufu wadi. O do ko bosukun. Bosukun o wadi. E hala na on dum. Ko on wadi. Nyande bebe Thailand farto la itu de mango. Jodi na to ari o makanko mo ronki mo danda ndia. Je nam chofi mako après na ngo jokila. So fuda ma